Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Onon winoɓe on jiyata bindi hay batte ɓe. Allah wallino on, mi holli on allif so adima ene wiye allif. Mi holli on allif so woni dow ene wiye allif jowiɗo. Mi holli on allif so woni wattande bindol ene wiye allif tajjo. E tiginte ko ɗo ko jangete allif haaɗi. On kollama ɗum, ndewnum hen ko baa o woni baa jorɗo o. On kadi mi holli on so adima ko jubur baa, hakkunde bindol ko jubur baa, sara bindol ene wiye baa jorɗo. Alama wondi hay goto ene wiye baa jorɗo. Wona ndewnumi hen taa jorɗo, kollumi on taa jorɗo so adima wiyete ko jubur taa. So woni hakkunde bindol wiyete ko jubur taa. So woni sara bindol ko ɗon wiyete taa jorɗo. Alama wondi hay goto ko ɗon wiyete taa jorɗo. Ɗum on kollama ɗum. Wona kadi kollumi on e hun endu so adima no windorto ko hun endu. So woni hakkunde bindol no windorto ko hun endu. So woni sara bindol no windorto ko hun endu. So woni kañum tan no windorto ko hun endu. Ɗo kano ɗon. Wadde on jangi allif, on jangi baa jorɗo, on jangi taa jorɗo, on jangi kadi ko wiyete hun endu. Hande noon ko jaatungu o jangoton no windorto. Jaatungu so adima no windirte, hakkunde bindol no windirte, sara bindol no windirte. Alama wondi hay goto no windirte. Kala bindol ko ni wayata. Ado hakkunde sara serindo. Dental Dina TV arte moɗon. Dental Dina TV nani wonande an mo waɗano abonné o jiɗɗo jeeyede heno jangude nde. Bisimilla ma naata YouTube binda Dental Dina TV jiyangal. On saha ngara naata hen mbaɗa abonné, ƴeewa hulde nde ɗo woni ɗo, piya hulde nde naata. On saha kala ko ari tawma toon janga mbawa. Jahaɗo winda vidéo ɗo, dendagal ko janginano ko adi hande hayti hande nan toon mofti aɗa jangguina jam jam. Walla an majjiraɗo jaha toon tawa ɗum toon. An keso garɗo tawa ɗum toon ene winda nan toon moftani on. Heddi noon ko onon jangoɓe hen ɓe kalɗo mbawɗon wonde, wonɓe YouTube, Facebook e dendagal ɗo mbawɗon wonde e jangde he. Oɗon mbiya yon mbat balle moɗon e jingere moɗon. Numéro o nan ɗon. So gonɗa koye Sénégal 77 906 14 81 mbaɗe balle moɗon. On ngala Sénégal mbaton ko 00 221 77 ha ngay noon 906 14 81 yetto oto jeewe ko yawnaki wadde hende na walla ene jinga. Ɓuri bonde ko on jarama jokke golle tan kaɗon ɗon jokkata golle. Oɗon gandi ko golle mbiɗon ko jokke golle mbiɗon wadde balle min ko ene jokkire golle. Oɗon gandi kam oɗo 16 garoɗo o
4 mois 2025 oɗo garoɗo eɗen keɓa duuɓi 10 inchallahu taala yen kawru hen kodde on paami en jaɓani yaltude heblo janginde limto hijjo tarde wonno ko ɗum woni sirru jangde an jangowo sa wawa limto a wawa hijjude a wawa rendinde jangde ma weɓata jiɗɗo jangude eto wawde limto hijjo e rendinde hankadi kala ceerno mo jaaɗa omo janguinma jangde ma yawat hayso ceerno ala ɗon o windanima o masino a jangat deftere nde jiiɗande Qur'ano kamil dow ha less kala ko windan ka jango wonno ko bindi ɗi a andi limto a andi hijjo a andi rendinde woni kala jangde wawde jangede eto wawde limto mum hijjo mum rendingol mum ɗo mbawata jangde ko bange damal jangde noon ko limto hijjo rendinde ɗum so wawama tan jangde ma weeɓat kala ko winda ka jango kako jiɗa windi ka bindo ɗum noon wadde heñare ala e jangde har feere wootere nde janguɗa mbawɗande nden ɓuri moƴƴude ma janga karfeje kewɗe a wawaɗe anduɗat har feere wootere janga allif gooto taskoɗa allif o ganda ɗaɗi poti a gayni ɗon a serti e majjere allif han kadi a jangi ba a andi no wiidanoni a waawi ɗum a serte ba a jangi tawo a hollama no wayi fofof a jangi ñoɗama gooto a waawi ɗum a serti e ta a jangi sawo a faami ɗum a serti hen hande noon ko ja jangata wadde mi anda ko jangate e ja e hewde ko ɗo haaɗi Qur'ano o dow ha less yaltani ɗo mi anda so adima ko ni wayata ene wiye ja tongu ɓe hen noon ko dow iratomo wonta ha cewɗo ɓe hen ko less ndewatamo wona ha cewɗo ɓe hen ko wonɗe ɗo ko fawo dow ga ɗo ko gotum ɓe hen less ndewata ngara ɗo wona ay fof ko toon ko gotum ɗo ko jatongu so adima noon wiyete so woni hakkude bindol ene wiye jacewɗo so woni sara bindol ko jacewɗo mbadda hen piccuɗo o wiye jacewɗo piccuɗo ɗo ko jatongu tan ɗo ko jacewɗo tan ficcani ga noon ko jacewɗo e wonde piccuɗo ɗo ko jatongu e piccuɗo muɗay wadde ɓeɗi nandi haala jacewɗo piccuɗo ɗo ko jatongu ɗo ko jacewɗo wadde ganda ala ko woodi hen so wana ɗiɗi tan woti hen ko jatongu tan woodi jacewɗo ari ardi jatongu jacewɗo ala ko woodi so wona jatongu jacewɗo ala ko woodi so wona jatongu jacewɗo ko oɗo artiga henna wiya jatongu piccuɗo ko oɗo jacewɗo artiga henna wiya jacewɗo piccuɗo ari ardi ɗo sa wawi ɗo hankadi a yalti e majjere ko wiyete ja fofof Qur'ano o dow ha less ɗum ɗo jangate e nder ja ari ardi wadde ko jatongu binda ɗum janga ɗum mbawa ɗum so wayini e deftere nde a yiɗno wayini andu ko jacewɗo wiyete so wayini andu ko jacewɗo piccuɗo wiyete so wayini ko jatongu piccuɗo wiyete fof so rendi ene wiye ja nani wadde jatongu jacewɗo piccuɗo jatongu piccuɗo ɗo ko jatongu ɗo ko jacewɗo piccuɗo ɗo ko jatongu piccuɗo ɗo so ɗiggi tan en gendi en certi e nde ɗo majjere onon natano ɓe taw Dental TV mbaɗe abonné ngara seɗen janga onon yiɗi wallude ɓe
ɗo batton balle mon yetto ɗum ɗo wonno windande joyeɓire nde ƴette kuɗi mon e karneji mon mbadirɗon jangon ɗigga ko ballal ne sohla e kala hunde jingere en sohla kala hunde amin balla amin jinga jamma e ñalawma hankadi so doole donki yo doole keɓɓo so doole donki yo doole keɓɓo onon kadi ngala keɓɓoɗon no heɓɓorte goto kala nanna jungo e poos itta hen ko wawi ko waɗa he numéro he yetto keeso reena golle men jahoje ɗe so kuura yunti itten joɓen so wifi ari itten joɓen connexion itte soode so portable boni itte soode ordinateur boni itte soode ko soto gon heewi de goɗo weyi hande ko ɓuri hewde hen ko ma cooda keɓa ɗum paamon ɗum no moƴƴi goɗo weyi hande ɓuri hewde hen sowona a sood ɗum arata e ma so yiɗeɗe golle joni mbatini noko coɗɗen ko heewi eɗen golro ɗum e nder golle men jahoje ɗe ɗum noon ko golle men jahoje hoto hay goto ɗaw hoore mum e ndeɗo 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 tinoɗe hen mbaɗe hen hoto hay goto yaw kalɗo mbawɗa wonde aɗa janga hen aɗa naftoro hen ko hen jeeɗa kalɗo mbawɗa wonde aɗa janga hen aɗa wawa hen aɗa naftoro hen aɗa nawana bande en ene naftoro hen wadde en kadi nene nafen hen ballen hen jingen hen so tawi an ari janginaka ko janguintaka soko nawana goɗɗo ko ma janga mbawa jangina goɗɗo waɗira ni ko ha mbawa jangude ɗum mbawa janginde goɗɗo neɗɗo ko non wayata janga mbawa on saha mbawa janginde goɗɗo kono an sa wawa an e hoorema mo janginta waɗe jam jam har feere eɗen jarano so timmi tan hankadi a wawi limtoma hijjo ngone nana yeeso mon kamɓe jango hijjoɓe mbad kadi kala ko janguɗon mbawɗon jawne ɗe ƴetton alluji mabɓe ɗe oɗon jangoɗon oɗon mbawra ɗe limto mon nani hijjo ngone ara joni wona jango hijjoɓe ɗe ngara joni wadde hoɗo punto on mbawi har feere mon doge ƴettoyon maskal ngal jangon ɗum paamon ɗum son garoyi hen tan jawon wawde jawon digginde kono noon hadama yaato noon ƴettu alluwal ma janga taw ha mbawa jaa tonguma e jaa cewɗoma e jaa cewɗo piccuɗoma e jaa tongu piccuɗoma ha mbawa ɗum ha ganda wawi ƴetta kuɗol ma e karne ma mbajotoɗa janga ɗigga ganda ko ɗum woni windande joyeɓire nde ko ɗo jaranmi wadde mi hefto kadi ko jangunomi ko ba alli ko jangunomi o mi heftoyomo ba mo jangunomi o mi hefto ɗum tamo jangunomi o mi hefto ɗum e huni en ɗo refto mi arana kadi kesal ngal watta hen heɓa joyam alli fo wonno goo ba o wonno ɗiɗi ta o tati huni nayyi hande ko joyi oɗon jara jatongo sen gayni toɓɓe ɗe gitte jogo inde wonde kadi goɗɗo itte toɓɓe ɗe gonta dow jogo inde wonde hatta ko yitamindirte ay ha tungu ko toɓɓe ɗe gittata ha tungu toɓɓe ɗe gonta dow ayde kono ko yitamindirte toɓɓe ɗe less wona jatongu gittaɗe har laaɓa cer wonta ha fawaɗe dow wonta ha kono ko yitamindirte pama ɗum gillaw hada jiiɓade hen toɓɓe ɗe teskoɗe ko lesɗe goni hande ko lesɗe goni teskoɗade moƴƴi hada jiiɓoyade hen ñana wonde garowo toɓɓe ngala hen hada jiiɓade hen woni alwal jeegobal ngal jeeɗiɓal ngal toɓɓe ɗe gonta dow ɗo teskuyema wonata toɓɓe ɗe less toɓɓata toɓɓa dow ari ardi ɗo foti ma woni less woni toɓɓe less tan dow ari ardi kala har feere jiiɗa toɓɓere mum
les walla dow walla waasa toɓɓude ɗo tan woodi nde toɓɓaani hay batte walla toɓɓa les walla toɓɓa dow ari ardi ɗo tan taskoɗa kadi pamaɗo moƴƴi hay fe kala jiiɗa ma so toɓɓaani ganda toɓɓaani walla jiya toɓɓa tako les walla jiyani toɓɓa tako dow ari ardi masgal ne ko on tan wayata ma woni ko dow wonata walla les ari ardi masgal dow walla les ari ardi toɓɓane ko les e dow ari ardi ɗum tan mbawata tongude haqqille ma o mbasa jibdemo jangde ma yaawa ko sawino aɗa ƴeewa haaloɓe ɗum ɗo janganoma janguitama a tardi an hoto ƴeew haaloɓe ƴeew an jangowo jangata ko andu ko jangata ko jangde codol mangol keɓɗa attinani kono famɗe yeeso ma kon saani ko ɗum windete defte ene heewi qur'ana o dow ha les yaltani karfeje nogas jetati to ƴeew kamɓe no wayi hewde ɗereji no wayi hewde bindi defte ɗe hewde ko winda ko yaltani karfeje nogas jetati ɗe ɗum no wadde a faami ɗum ko hewani ko windirte ko heewi ko ay ko hewani ko kañum windirte ko heewi ko ɗum noon namto ko teskuya e wasde heñade e wasde heppude jaɓa windude jaɓa jangude binda janga janga binda binda janga janga binda so ɓoyi gonta windi ko jangiyanke en kaaliɗo kadi ina wonde Dental Dina TV e balle moɗon windande mon joɓiron ɗon ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama salam